bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere kono kadi on bismama e yewtere men pamen pamminen nde gowɗon hebde e kala aset bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono kadi ko jarnude bandiraɓe no fewi e wattude hakkillaji mumen e nde ɗo yewtere pamen pamminen aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e pamen pamminen yonti ɗum noon no gowɗen wadde ni tan kadi en gari faccirande bandiraɓe kono kadi e yewtidde mumen e famminde ɗumen kadi ɗe toɓɓe ɗe ganduɗa kañumen tigui goni ɗe cuɓiɗen gam yewtidde hen e bandiraɓe tawi kadi ko toɓɓe ɓurɗe mantinade e nder yontere nde hono no gowɗen ɗum ni tan en gari kadi en gartidi e terɗe rédaction no wowi wade ni hande eɗen gondi e Elhaja Ba Sara gorko mo Tulde Dimat mo gowɗon yiide e nde ɗo yewtere kono kadi eɗen keeɓi ɗo koɗo machallah kono noon kadi koɗo mo ganduɗa koye galle he tigui jeeya koɗo kadi jantuɗo e meɗen e nder golle ɗe on woni Mouhamed Ndim eɗen kewno yadude hen e gorko pullo o hono Amadou Moussa Anne mo ganduɗa kañumne machallah yimɓe ne gowno yiide ɗum ɗo kono tan ne ɗanngal en calminimo au passage e caggal ɗum ko wiide tan caggal nde bismiɗen bandiraɓe en garat e toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko kañumen goni ɗe cuɓiɗen ɗe so ɗum ɓenni kamɓe ɓe ɓe gonduɗen ɓe mbawa salmodirde e bandiraɓe sen ɓenni ɗon mbawen natande bundi yewtere nde hono no gowɗen ɗum waɗirde ni ɗum foof noon so tawi ɗum ɗon ɓenni ko wiide on kadi lawol gongol bisimilla moɗon toɓɓe men hannde noon bandiraɓe ko toɓɓe nayyi gadduɗen toɓɓe nayyi ɗe noon ko adi foof eɗen gandi ko ñande aset nde woni ñande battidiɗen wadde yewtere nde caggal nde mbaɗɗen yewtere ko nden tigui hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye ko nden o huccodiri e jayndiyankoɓe ɗum noon woni kuccodiral makko gadanal guila nde o jooɗi e jappere laamu ngu faade hannde caggal balɗe temedere noon o ƴetti pellital joɗodade ɓe jayndiyankoɓe ɓiɓe leydi Sénégal gam toɓɓe mantiniɗe e nder ɗum en jii toɓɓe kewɗe jalti hen ma en jumpu hen kona ɗum deftinten hen koye alhaali suudu sarɗiji leydi Sénégal sikki ala eɗen gandi haalaluji keewi e ɗiɗo dumunnaji sababude DPG woni déclaration de politique générale mo hoorejo jagorɗo o foti wadde addi pooɗe duure sababude ɗen kuule nder nderiji leydi Sénégal walla ni kuule nder nderiji jaafoɗon suudu sarɗiji leydi Sénégal wadde ɗum caɗele walla wiyede yo wayle walla yo fewnite ko wawi hen wonde foof ko ɗum jeyno sababu addi haalaluji ɗiɗon e pooɗe duure o e nder ɗum noon ɓeɓe ganduɗa kamen goni hooreɓe goomuji gonɗi toon ɗi kañumen kay ndenti gam ƴewde peeje e peccorɗe ma en dippuɗon sen ɓenni ɗum kadi ma en gaare toɓɓere nde ganduɗa koko yarda ataya no fewi e ndeɗo yontere woni holɗum woni jaltal Aminata Touré mennoɗo wonde gardiɗo jagorɗe e laamu Macky Sall kono kadi eɗen gandi woni ɗo jagorgal kono kadi ha hande woni neɗɗo mo ganduɗa ko mantiniɗo e leydi ndi kankone o yalti o huccodiri e jayndiyankoɓe o haali e toɓɓe kewɗe ma en dippu e ɗum ɗon woni toɓɓere men tataɓere toɓɓere nayoɓire nde battintortoɗen nde wonata ko alhaali gonka leydi ndi payen e société mbiyen on société noon cuɓiɗen ko gonka ɓiɓɓe leydi ndi keewi hebde to banggue caɗele ɗum ko mande e tuma nde kombaji jonti taw ko kombaji mawɗi hankkadi wonti beeli yimɓe ɗine owa tengti noon nde woni combat mawɗo eɗen gandi koye combat mawɗo faya e oɗo alerte paaɗo ɗum saabi cuɓiɗen nde ɗo toɓɓere to banggue société ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo woni e lahal meɗen hannde e nde ɗo yewtere pamen pamminen hannde oɗo aset mo ganduɗa ko nogase goho lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi ɗum noon ko adi foof en kuccodirto walla ni en calmodirtu e ɓe gonduɗen ɓe woni Elhaja Ba Sar gorko mbo Tulde Dimat a salminama mi salmitima Hajja Halima mi jarnima no fewi en calmini musidɗo men tedduɗo miñiraɗo Mouhamadou Ndim mo ndenduɗen plateau en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV te ɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama o kala enen ñagunoɓe Allah moƴƴere e ñagade Allah subhanahu wa taala tan yo Allah hokku en fartani kala ko wawi wiyetede oɗo aset vraiment wawa nanede e famede Elhaja Ba Sar kono ɗum payeten ko e Mouhamed Ndim a salminama Ndim mi salmitimama sohna Halima mi salmitima no fewi mi salmiti
mi salmini doyen Bassar miɗem tawni belle montre machallah merci ka doyen baɗɗo fayi e kono ɗum ko aussi ko salminde juurade dendagal ɓe ganduɗa ko yeɓiyankoɓe Pindi TV waɗi hen kadi weltare no fewi vraiment wadde on rejoindre rendidde moon oɗo plateau mo ganduɗa ko pamen pamminen ko émission mo ganduɗa ko mbaɗaɗo suivre partout donc ko weltare joddade ɗo joddade doyen ji joddade kadi vraiment waɓino moon hannde en gandi ko koye kisɗe ɗum ɗon en beltinima bandiraɓe fof noon Mohamed Ndim weltare wonani en wadde enen fof saabu minen min beltima no fewi saabu so wiyama hannde ko Mohamed Ndim joddiɗen e plateau tengti e paamen pamminen ɗum ko weltare wonanta en sababu nde andude en suka o darde muɗum nde dari kañumne e leñol fulɓe darde kadi nde dari machallah e jayɗe hannde o kala mo wi jaayi ndiyankoɓe haalpulaar en la budda kanko Mohamed Ndim o haale hen ɗum noon en beltima no fewi certes Amadou Moussa mo ganduɗa kañum kam nanɗon tan complicité mawɗo ne wonno hakkude amen ɗum waɗi nanɗon tan kono noon oɗon complicité kadi ina gasama won hakkude men nde tawno kadi gandodiral ngal nanɗon kadi foof nanɗon machallah a wiyama bisimilla ma e Pindi Média kono kadi bisimilla ma e paamen pamminen ha e jewte goɗɗe ɗe foof ɗum noon bandiraɓe ko adi foof koye toɓɓere meɗen adande payten Elage Bassar toɓɓere men adande hannde ko alhaali président Bassirou Diomaye Faye ngal ɗo kuccodiral e jayndiyankoɓe ngal o waɗi tawi ɗum wonno ko aset ɓennuɗo o ɗum ɗon noon en jii ɓe jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa ko kañumen o huccodiri tawi ko ɓiɓɓe leydi ndi e koye mumen kono kadi toɓɓe kewɗe jumpama hen an hol toɓɓere walla hol toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe an vraiment mantinima hen kadi ko ɗen cikkunoɗane heeɓe e ɓen jayndiyankoɓe namdademo hen tawi namde mambo aɗa andi aset o e jawtuɗo en kaalino haala wonde omo foti huccodirde e jammago he e jayndiyankoɓe ko ñande hen jamma enen joguino jorto wonde ene wawi taw ma woɗɗo dubbaɗo gandanɗa hoorema ɗo e o ronko wawde addude réponse poɗɗo wawde wonde o mais quand même ko yettere Allah en tout cas enen mbawi wide beela ko cuɓiɗo holɓo foti wawde yewtide walla o suɓaki en tout cas coow heewi hen caggal kay yewtere nde coow heewi hen no fewi wonni saabi won weltuɓe kullite wonde beela wona ko mbaɗanaɗe dicté préparé a faami hakkude makko e jayndiyankoɓe ɓen ɗon ko wayno wonde foof ganden mais aussi to banggue jayndiyankoɓe il faut yimɓe paama aɗa andi haalama ɗo wonde ko cuɓiɗo woni e jayndiyankoɓe tan mais aussi yimɓe mbawa kadi ƴettude jayndeji leydi ndi foof walla jayndiyankoɓe fof koccodira e makko ɗum kam ko guila e dawa dawi ko noon watte minni mbeɗa mi salaki suɓademo nde so suuɓima no moƴƴi par ce que aussi jayndiyanke kam vraiment darde mum ko yidde laɓɓitande bandiraɓe mbi sikki aussi vraiment jayndiyankoɓe arnoɓe toon ils ont tous été à la hauteur par ce que hen goto fof hokki fodde muɗum haqqi ko wawi ko bon aussi wa fellade felnaki e on banggue e heddo noon wonko heewi ko ganduɗa hoore ma peut être ɓesgu ngu ene fadnoɓe mais o arani toon o ɓuuri kam arde ke ngarɗinde tigi rigui balɗe temedere ɗe gandanɗa hoorema ɗe laamu ngu dañi quand même arde henete o kanko o kadi o wawa wona ngarɗinde ɗum o ngarɗinde ɗum hannirtini hen mais quand même vraiment ɓesguji ɗiɗo ɓurno faddeɓe ɗo mbi sikki eɓe garani o manki arde hen hol toɓɓere nde ganduɗa tan ina mantini nde ganduɗa o rippi hen tawi an vraiment ɗon aɗa yaadi hen eyyi toɓɓere mantinde nde ganduɗa hoorema o rippi hen woni ko hollidde e wonde kanko arani yuftodirede wonɗo hollidata wonde kanko o arani yuftodirede kono kadi so gonga darima kadi gonga o alay saago ɗum o holliti kadi kanko Ousmane Sonko kala ko yimɓe kala ko yimɓe wawi fadde makko o ɗuminani ɗon aussi min kam min jaadani par ce que c'est comme si oɗat favoriser Ousmane Sonko ha hande e dow makko o holliti wonde Ousmane Sonko ne jogui droit kadi omo encourage ɗum yo wedde guite mum tigui rigui e chaise mbo jooɗi o fitti ko wiyeteno ko wadde ko Sonko moye Diomaye moye Sonko donc ɗum kanko omon gonɗi ɗum ha heddi noon o kanko c'est comme si omo wasi jabde ha hande ko kanko ardi leydi ndi pourquoi kanko ardi leydi ndi woni comme par exemple Sénégal naaɓe cuuɓaki Ousmane Sonko ko kanko cuuɓi hay so tawi noon ko Ousmane Sonko wonno sababu ha o ardi hen kadi Ousmane Sonko ɗumini kadi ɗon joni kanko responsabilité fonno tolnade tan ke hollidde e wonde oɗo ko nulaɗam woni ɗoyti ko min neli ɗum ko min ligganata ɗum donc way kono genre ko min ke jimandam o foti wonde
kono e oɗo sa ƴewta sinno ko caggal no haaldi ni way ko comme par exemple ko fuɗɗino ko wiide ko ɗum o woni gonɗi hay so tawi ɗum ɗon wotaki par ce que o wino e wonde kanko ndo laami tan o wino e wonde omo etta feccere pouvoir uji makko omo hokka ɗum Ousmane Sonko donc sen jii façon no haalir ni jaggataka hay so tawi o gonɗina ɗum ɗon o gonɗini kanko ko wino ko woni comme par exemple kanko de so dok sago makko vraiment feccere e laamu makko walla e pouvoir uji makko o totta ɗum Ousmane Sonko ko noon ɗo gaynirɗa ɗo ko ɗon payamme Mohamed Ndim woni toɓɓere nde ganduɗa ko toɓɓere manti ndi nde haali hakkude makko e Ousmane Sonko eɗen gandi ɗum koko addi haalaluji ha heewi kono hande o Mohamed Ndim yiide en oɗo président mo ganduɗa woni Diomaye Faye joɗade ɗum eno haaldi ni wonde kanko Sonko tawde woni ko kañum o yinno wadde président ruttima Allah waɗi ɗo yinno joƴƴinde ɗum ɗo ko kanko jooɗi ɗon hande o heɓi ɗum comme premier ministre tawde o jogorno ko ardinde ɗum leydi ndi o heɓi ɗum woni premier ministre kanko wadde ala caɗele o jogui kadi o wi ko kanko woni joguiɗo premier ministre ɓurɗo wadde fayida e histoire Sénégal ko ɗon woni ko pulaar yiyata ko jogori safde ko so fasi ɓuura c'est vrai ko o haali ko heewi o haali sur o haali justice o haali foncier o haali ɗo banggue gurdam yimɓe o haali emploi des jeunes o haali ko heewi kono min mboɗo fatnomo komi nanani point baɗɗo important mo haalani ko o haalani e l'élevage ko fatuno e gaynaka je m'attendais quand même o haala hen mboɗo sikki koye on tuma ni ministre makko kalfinaɗo ndema e gaynaka ene wonno e dowri ndi ƴeewoyde to banggue ndema ka gaynaka donc eɗen gandi kadi hande secteur gaynaka ko secteur baɗɗo essentiel e leydi Sénégal donc ɗon ne ko mboɗo sikki ko jurnude nde kanko président Bassirou Diomaye Faye o waɗi bon est ce que jaltal makko avec les journalistes comme no bugani ko dicté préparé walla ala komo wawi o haali e ko ɓuri ko hewde kono min mboɗo teski en heewi politique mboɗo sikki hannde oɗo sahaa mo gonɗen e balɗe temedere nde président waɗi quand même eɗen jogii ko heewi ko fonno haalde ko wona relation ji makko hakkude makko e Ousmane Sonko en tant que premier ministre yiide o sahaa mboɗon waɗa golle gollonade le premier ministre Ousmane Sonko mo leader beele wonta président minen wona ɗum min paade makko ko holno sukaɓe ɓe dañirta golle min paade makko ko holno justice Sénégal hande mo ganduɗa ana ñawi sellani holno reftirte lawol min paade makko ko hol hande koɓe mbiyata ko miniature Sénégal hande eɗen gandi Sénégal ne heewi tension ɗum kalɗomo haalani hol kanko hol touche mo addi beele rentinde ɓiɓɓe Sénégal naɓe foof mboɗo sikki ko toon o faɗa kono hakkude makko e Ousmane Sonko ɗum ko c'est politique mboɗo sikki ɗum en mbawi fadde ɗum ko ha ɓooya seeɗa bon o haali eko fatuno to banggue kadi no doyen Sary ni kanko o arani wadde joftigu kono noon mboɗo sikki tan démarche uji ɗi ɓe mbaɗata ɗi hayso ɗum wona joftigu ene woɗɗani ɗon par ce que en jii déjà o yalti o holliti mo wat poursuivre les fondations de l'ancien président Macky Sall donc ɗum ça veut dire quelque chose e ɗin sahaji nde yimɓe nana Macky Sall ene tijja e Sénégal ko poɗɗo arde yangiɓe yum won hen hakkillaji mumen dogi beele Macky Sall so ari joga nanguede tarmac pour mandat d'arrêt international ko way noon yo gay yimɓe woodi ko haali donc ɗum fof ko yidde yiide tan hayso tawi joftigu ala won démarche uji quand même ɗi puɗɗi wadde min vraiment ene desimi haalde ene defimi hawde seeɗa contexte mo gonɗe noon mboɗo sikki Bassirou Diomaye Faye omo jogui golle ko heewi ne fadimo e discours makko oɗo sinno ko sago omo jogui toɓɓe kewɗe ɗe o fonno yewtude surtout to banggue miniature hakkude ɓiɓɓe Sénégal naɓe et aussi no doyen Sary ni président de la République ko an woni président de la République Ousmane Sonko wona président makko e même haala makko to banggue haalinare DPG woni déclaration de politique générale yiide mboɗo waɗa invité Ousmane Sonko ha waɗoya déclaration non on président de la République gouvernement a waɗa ɗum exiger a waɗa
a yiyata mboɗo ero walla mboɗo ñaago ala mi yamiri le premier ministre a waɗa déclaration de politique générale donc ɗum ɗon fof mboɗo sikki ko defa e wadde minimiser l'Assemblée nationale donc ɗum ɗo fof c'est des choses quand même à revoir mboɗo sikki président de la Bassirou Diomaye Faye e satiɓe ɗum yoɓe ɓur wadde organiser ɓe ƴeewa aussi somo yalta pour la prochaine fois wonkoɓe wonɗoɓe pada et aussi communication c'est quelque chose de l'essentiel donc min mboɗo fade mabɓe ɗum ɓe mbaɗa organiser ɓe ƴeewa toɓɓe ɓurɗe wadde essentiel ɗi ngannduɗaa ɓesguji Sénégal naaɓe ne pade mabɓe mboɗo sikki ko ɗum woni ko ɓuri jojjude o sahaa tigi ko noon ɗum noon yiyande Mouhamed Ndim joni joni o payeten koye toɓɓere meɗen ɗimmere nde nden toɓɓere Elage Abbas Sarr woni toɓɓere alhaali ɓe ganduɗa kamen goni hooreɓe toon to suudu sarɗiji tawi ko kamɓe gardi ɗin goomuji sarɗiyankoɓe ɗi en jii ɓe jooɗodima ngam yewtidde ɗum ko yiilade peeje e peccorde mbele oɗon déclaration de politique générale ina wawa laatade tawi ɗum ɗon taw ko alay saago règlement intérieur o woni kuule nder suudu ndu alay saago ɓe pewnita ɗum hande o haalluji ɗi keewino caɗele keewi hay kanko Bassirou Diomaye Faye ni wonko Ndim jubbi hen joni o haali e oɗon alhaali e banggue kuccodiral makko e jayndiyankoɓe no jiiruɗa ɓeɗo hooreɓe ɓe ganduɗa jooɗima jewtidi kañum en nder koye mumen beele ɗum ma waw laatade walla ala aɗa andi Halima mbi sikki en kaalin ɗum ɗo e samedi o e jawtude par ce que ko taxmin ko haal ɗum woni comme par exemple aɗa andi président groupe parlementaire ko jogui ko konngol presque danaka collègue uji mum député ji woɓɓe heewɓe donc ina moƴƴa quand même vraiment kala kene ngarɗina leydi ɓayde un député c'est un élu du peuple aɗa foti yurnitade tigui rigui ko mbatta ko hadema ɗumen so tawi comme par exemple hande laatima ko won fayuji gonnoɗe e règlement intérieur suudu sardiyankoɓe kamɓe ɓe jogui prérogative wawde réglude ɗum ɓe sikki sa ƴeewi ko kamɓe tata joddi mbo yewi askan wi e mbo taxaw Sénégal e mo ganduɗa benno wallu e mo benno bokk yakar donc fitti ko ɗon so tawi eɓe joddima haɓe nandiri fitti kamɓe ɓe guitti kala ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo woni intérêt parti walla intérêt ɗum ɗo ɓe kucciti e intérêt peuple Sénégal naaɓe donc soɓe kucci e intérêt peuple Sénégal naaɓe woni so tawi règlement intérieur waɗno fayuji pour vraiment permettre oɗo Ousmane Sonko ala par ce que caggal président de la République ɗo wonde jaltan makko a yi Abdou Mbow yalti holliti wonde wonko haali ɗon et hay hen dara wodani ay ɗum wonko firti c'est à dire kamɓe eɓe gandi statut ɓeɓe jogui e nokku ɓeɓe gono so sa dubbi hen tan kamɓe aussi ɓe garat mbaɗa riposte ɓe kollita vraiment carrément ko ɗum ɗo rewani lawol ko ɗum ɗo woni ko rewi ko lawol donc jinmi wi tan so tawi ɓe mbawi hawrude e nandirde ngam vraiment parce que Sénégal hande kañum fadi politique déclaration politique générale wona ni hay député ji mais ko Sénégal fadi ɗum par ce que yimɓe ene poti andude holɗo état o fayni men ɓayde kanko woni gardiɗo état o alay saago ande holɗo fayni meɗen par ce que sinon wayata ko no jolɗen ke auto mbo ala chauffeur sa jole auto mbo ala chauffeur bon Allah andi hoto paɗa Allah andi ɗo faaruma so oto mo ala chauffeur kam Elage en ganda ni wi dartugol parce que dartugol mum sakkat Mouhamed Ndim an oɗon fannu an holko jiiɗa hen walla holno jiiruɗa ɗum wi que en jii kamɓe ɓen sarɗiyankoɓe pooɗi en duuri o no wano hewde ni e ɗe balɗe yo Ousmane Sonko ar ɓe jaltito kamɓe yeewi askan wi ɓe jalti ɓe kuccodiri e jayndiyankoɓe Abdou Mbow en kañumen aussi to banggue Benno Bokk Yakar hankkadi wonti haalluji tan wayno ni hen sahaji mbiyata ko wayata kono manipulation ni saabu wiyama wonde kanko e kamɓe e nder koye mabɓe eɓe jewtide e ko nandi hen te kadi caggal ɗum kadi Abdou Mbow kadi kañum yalti woodi version mo addi caggal nde président haali e pooɗe nduure o ene fadno hol poɗɗo arde assemblée nationale ko Ousmane Sonko donc eɗen gandi ko débat de confrontation kadi Ousmane Sonko woɗen jejjir hen woni neɗɗo mo ganduɗa ko kamminnoɗo e laamu Macky Sall bon c'est vrai que le président Bassirou Diomaye Faye erimaɓe nde ɓe mbawata wadde modifié ko yiyete ko règlement intérieur kono so tawi en duttima
mboɗo sikki hay joge won jayndeji ɓe subaka he ɓe mbaɗino hen cimtol ɓen ɓe ngannduɗaa que de 2000 à nos jours hay oɗo subaka hannde ɓen ɓe ngannduɗaa que nomaɓe premier ministre ɓe ngannduɗaa kañumen mbaɗi respecté lebbi tati so ni njaha mbaɗa déclaration de politique générale won heen ɓe ngannduɗaa ko wayno Amadou Ba tawi ko loi o waɗaka règlement waɗaka modifié kono haɗani ari waɗi respecté ngal ɗon daawal ari waɗi déclaration mum e siftinde ni kanko Guy Marius Sagna o wonndinomo ɓataake yiide Amadou Ba o sahaa assemblée nationale wonani gonka moƴƴe donc alay sago ɓe wasa arde waɗde déclaration on sahaa wonno koye parti wonno koye banggue opposition hannde Ousmane Sonko ari namdi ko yo modification waɗe beele yaha assemblée nationale ko wona ɗum ko en jii o yaltini o yi wonde kanko ne hayso tawi mo waɗa déclaration de politique générale o waɗata ɗum ko ailleurs ko wona e assemblée nationale en jii hanki kanko mo ngannduɗaa ko Bassirou Diomaye Faye o holliti o erima ɓen ɓe ngannduɗaa ko les présidents groupement parlementaire en nde ɓe mbawata ƴewtade règlement intérieur o beele kanko hoorejo mawɗo jagorɗo o Ousmane Sonko o waɗa ko wiyete ko grande oral makko déclaration de politique générale bon en mbawa o saaha jogade ko wiyete ko espérance jogoɗen jortoji moƴƴi e laamu ngu no yarata ɗon ɗe en ganda holko woni ko wiyete eɓɓoji mabɓe projet ji mabɓe ana moƴƴanno kanko Ousmane Sonko o daro assemblée nationale o waɗa grande oral makko ma waɗ débat de confrontation hakkude makko e député ji ɗi eɗen gandi ɓenne nanguinimo dan mo ngannduɗa alay sago ko dogat ko ɗum ɗon ɗum waɗata alay sago ko ɓesgu wona député ji ɗi wona wona kamɓe député ji ala ko enen ɓesguji ɗi ko enen jiiɗi andude holko woni programme mabɓe holɗo woni kuccam mabɓe ko wiyete ko les perspectives donc ɗum ɗon alay sago ara assemblée nationale confrontation kam waɗat eɗen gandi holko ko député ji ɗi cumbanto Ousmane Sonko ɗum ɗon ɗon alay sago ngankone o waɗat assumé o daro beele ɓesguji leydi ndi ganda holko woni ko wiyete ko kuccam mabɓe kamɓe gouvernement Bassirou Diomaye Faye noon toɓe jogori faarude yimɓe janngo holno ɓe jogori lelnirde golle maɓɓe kono kadi hoton jejjiten kanko Ousmane Sonko so tawi o yeehi o daroyima toon caggal ɗum ko nden kamɓene kadi ɓe mbawata natande bunde golle maɓɓe gila e alhaali boñuji maɓɓe hay fof ɓe mbawa hen yewtude kono kadi alhaali boñuji maɓɓe wona tajam Sibou Cheikh Diba arino toon mais ɓe mbaɗi ɗum renvoyé nden on saaha Ousmane Sonko jaɓani arde mbi ko baade Ousmane Sonko hay ministre goto rewata ɗon donc wadde oɗon blocage wallata tan mboɗo sikki leydi ndi beele mbawen ɓe faye golle ko ara waɗa déclaration makko e on saaha leydi ndi wawa noon on saaha leydi ndi wawa yaade kamɓene ɓe mbawa jokkude golle mabɓe no mbiruɗen ni en payate toɓɓere men tataɓire nde nden toɓɓere noon ko alhaali jaltal gongal ngal jaltal noon ko jaltal Aminata Touré Mimi Touré mo ganduɗa kañumne ko debbajo mantiniɗo e leydi ndi Elhadji Abbas Sarr ngal ɗon jaltal Mimi hande o woodi ko heewi ko ganduɗa o haali e laamu kesu ngu kono o haali e ngu laamu ganduɗa o wonino hen hanke heccanki saabu sa ƴeewi e nder laamu président Macky Sall fo omo wonno hen te kadi e nder ko woni hen ko o wonino jaggal ɓurgal mantinade aussi e jagge kalateɗe ɗe hol yiyande ma e hande o Mimi Touré wadde ɗum jaltal ene haala ɓen ɓe ganduɗa kamen goni laamu yaltugu ngu aɗa andi Halima min Mimi Touré komi tonkuɗo andude holon wango amata hol wango mbo amata manam hol ndin gamri Mimi Touré amata par ce que Mimi Touré hey canki ɗo o wonno omo yanna ɓeyɗo ɓo yadanno kala konngol kala nde coalition Yewwi Askan Wi yalti waɗi point de presse kanko o yaltata waɗa point de presse te o yuppe mabɓe ko hay goto meeɗa famde o haalaɓe haalullaji ɓurɗi tan ɓurɗi e kamɓe Yewwi Askan Wi o haalaɓe haalullaji ganduɗa ɓurɗi fof hantiride bon so ruttima hakkude makko e Sonko wulino ɗo jaw wuli jaw ha Sonko watti wiide ko man duma waha maire beggel musoro mi waɗi ala fof haalani enen donc hande soɓe coodi cehlagal ha kanko jarnimo peut être ɗumin c'est vrai politique en hawni
aɗa politique way non politique ene boni mbaldi e mbiyat que sehilma hande o woni gagnoma jango wona sehilma hande parce que politique c'est vrai c'est ça il y a des intérêts personnels ɗum no foti dogde mais kadi ɗum ɗon woto intérêt personnel wona yeeso ma ha jejjita ndimago ay ndimago en moƴƴi c'est important ay Mimi Touré comme par exemple waɗi kam haalde weɓe politicien ji men hande non foti webde Halima ɗum woni caɗele meɗen ay caɗele men ko ɓuuri ko mawnude e caɗele men fof woni a yiɗat hoore ma ha jejjita a yiɗat intérêt ma personnel ha jejjita intérêt mo ganduɗa hoore ma poɗɗo rendini men aɗa andi la politique c'est quoi la politique holko politique foti politique ko fannu mo neɗɗo rewata ngam vraiment ngarɗinde walla fewndude walla yuɓɓinde diwan muɗum walla leegal mum walla wuro mum walla galle mum minen jogui mawɗo goto wiyata min aɗa andi baba aɗa andi politique oɗo fuɗɗi min ala o fuɗɗi ke gosi o wi wona gosi afawar que libar maro galle fo yara hen vraiment galle fo yara hen donc politique fonno ko en fonno yodde parce que dans la mesure où tawi goto foof ko haalata ko e politique ko gonga an jiɗɗa ko développement Sénégal jiɗimi ko développement Sénégal jiɗɗa ko développement Sénégal enen pour dañde un point commun ko wona kay so tawi intérêt am mi yiyan ɗum tan mi daro e plateau mi wona yennudem kono noon kadi sa yi ɓe keeditoɓe keedi ga élage ko jiyanɗe surtout ɗe waɗata noon e nder politique je suis d'accord ɗum ɗon ko lawol jogoɗa lawol mbiya an comme par exemple an so mbeɗa ara piinde ndewatami ko lawol brioche doré ma yetto piinde wona min mi wiya wonde min so mbeɗa ara piinde ndewatami ko gay ndewranmi ko Dalifort mi natir rukku EDCAO mais dans tous les cas mam yetta pinde wadde laaɓi ɗi ina mbawi sertude kono quand même ɗo fandare nde manam point commun foti wonde ɗon ete manam ko foti ko ɓamtude wuuro ngon foti wonde ɗon holko foti wonde ɓamtude wuuro ko woni yimɓe gonda taw gaybidirta Mimi Touré min ko jimi ko comme par exemple ay Mimi Touré joni comme par exemple hande o yen sa wimo tawi o tan tata ko yane président Macky Sall walla o yane affaire ƴeew président Macky Sall addimo ɗo kanko wonno ko caggal leydi président Macky Sall umminimo toon addimo waɗimo Mimi Touré ha yimɓe nanimo par ce que wonani président Macky Sall hay goto nanta Mimi Touré a faami rokkimo kala poste de responsabilité ɗo e leydi ndi o tottama par ce que poste de responsabilité hay tan que premier ministre o kam premier ministre o woni ɗo président conseil économique social o woni ɗo ministre de la justice o woni ɗo gardiɗo liste Benno Bokk Yakar joni caggal kay ndeɓe jeeyi o woni o ardi o yehi suudu sardiyankoɓe o hokkaka poste président ko ɗon bone ummi joni noon kala ayen comme par exemple hiccen e conférence o bon nawrani haydara nawrani ɗum holli c'est comme si des fois sa yiyaɓo cikkata est ce que wona gagnam tumaga nen hen par ce que minen wonɗo nanima on wi président Macky Sall président France o foti ko ittudemo parce que poste mo hokkimo yaadani parce que du fait que omo ardo 4P haw gayna o ara kadi omo waɗa mêlé e liggey Sénégal na mais un Sénégalais yimɓe jiiduɓe nokku jiiduɓe ɗum ɗo liggidiɓe wattuɓe hunde foof dañjuɓe hunde foof e quand même wonko ganduɗa hoorema yodani sa ɓoy tan mbita ko gagnam tumako bon mi anda noon holon politique façon mbo waɗata ɗum waɗi mi wawa amde hélas gayniri ɗo beele ɗum ɗo ne wawi wonde gagnam tumago so tawi en tugnima e politique no jiraten ɗum ni mbiyen kam sen belama ni kaɗen e politique Sénégal no jiraten ɗum ni par ce que hande o sen gondi ɗo tan min ko mbaɗɗa fof mboɗo yaadi hen ko mbaɗmi fof aɗa yaadi hen mais so tawi woni an a waɗi transhumé a yeehi landa Abbas hankandi gonata tan koye weddade mi kaaƴe walla ƴettude ndiyam bonɗam aɗa rufayam e ko nandi hen ɗum ɗon beele an yiyande élage nde annen ko nde joguiɗa e Mimi Touré tawde woni o yalti to mawɗo Abbas ko haalata ko haali to banggue fondement holko ummini politique est ce que enen Sénégal en paari wadde on politique politique ndimago nanga valeur eji ma nden aɗa andi ndim jafoɗami taƴan konngol ma mais ay politique enen perɗen politique men tan guilé temps PS parce que aɗa andi politique les partis politiques là ko manquiɓe ko une formation école politique ya natti wodde les gens là yimɓe kala pindi ko politicien joni te alors ko politique jangguete politique wona PS yenoɗo vraiment PS e wanno école politique ganduɗa hoorema an a formé politique quel que soit alpha
ndimaguma nan don ko hunde wande fayida kadi ay politique wana mi welam tan mi ɓorni mutam seulement non hande kadi on wuti yimɓe jogi parce que ya tellement ɗum waɗi tellement intérêt personnel o ko kañum waɗi premier e dow yimɓe ko noon Elhadji Ba a hefti konngol Mimi Touré c'est vrai que no doyen Abbas yini Mimi waɗata ko politique c'est vrai Mimi ko Macky Sall asiri ɗum waɗi ɗum ministre de la justice totta poste premier ministre woni présidente conseil économique social et environnemental en 2022 ko kanko wonno tête de liste Benno Bokk Yaakaar bon ɗon mboɗo sikki won consensus wonno hakkude makko e président e on tuma probléme o ko min de président waɗinomi promettre so tawi en jeehi en gagnima min mami walla mi wona présidente de l'Assemblée nationale ɗum wonani Mimi geddi Mimi ittama même e poste mum député donc ɗon eɗen en tant que debbo kadi aussi Mimi baɗo politique mo ganduɗa ko gonɗo e chaîne politique no yatani fottude hen ndimago mum ƴeewa ko ɓennuno ko mi sikkani sine weeɓi gueɗel gongel ngel Mimi woni koye logique mum woni koye siftinde Bassirou Diomaye Faye puisque eɗen gandi waɗino alliance hakkude makko e Bassirou Diomaye Faye mi haalino de composition gouvernement o nde wanno yimɓe fof woni mijorno Mimi yiyaka conseil des ministres so waɗi nomination ji institution walla ko way noon yimɓe jeeta Mimi hande Mimi yiyaka eyyi ɗum noon wadde alay sago kala dilluɗo yanay président ma Mimi kañumne waɗa stratégie mum yanay on janɗo e président mbele ma Bassirou Diomaye Faye siftoto mais aussi ket mbasen yejjide par ce que kamɓe nde noma tan ɓe mbi e wonde attention ralliement attention kadi wona a ari tan mbaɗa partagé gâteau ɗum eɓe kalin ɗum est ce que mbaɗi ɗum respecté mbaɗan respecté est ce que mbaɗi ɗum respecté je ne sais pas voilà ko ɗum woni question mais wadde respecté nde aussi ɗon e réalité ji ɗi gonduɗen ɗi ɗum weeɓata respectude ɗum heddoto ko ndeɓe haadema ɓe laamade peut être koɓe ganduno ne wawi wadde ne wawi fodde yimɓe fof ɓe kaala mais kam wonko ganda halima hadema yiide hadema ɓe respectude ɗum min gartanmi koko kewi ko pularete ko ɓuuti holliri puisque en jii nomination ji jawtiɗɗo ɗi e nder plus de 80 quelques nominations 82 nominations so a ƴeewi mboɗo wawi yiide hedde 30 et quelques ɗum ko c'est des alliés politiques ɓe ganduɗa ko kañumen nanggarannoma en nanino appel à candidature pour certains postes est ce que waɗi transparent est ce que koɓe mbiyata ko dimo ko konngol mum so tawi ne wawi wonde politique ne so tawi quand même ina awni Elhadji rupture dimo konngol mum e politique oɗo politique mo gonɗen en jiyani ɗum hay nokku ala kam oɗo kam président Macky Sall rokki hen exemple hay so tawi wonko heewi ko rokkani wonɗo wino e wonde o watta présenté troisième candidature e ɗum ɗon laatima o wino e wonde mo waɗa organiser des élections transparentes ɗum ɗon kadi laatima mais si waɗi ha heewi dak non politicien Elhadji wondanta politique non mbimi c'est à dire que min mi wondani e c'est à dire que les hommes politiques hande keɓe ittuɓi kala ko fate ko moƴƴanno koye politique e mbaɗi ɗum caggal aɗa hol keɓe gardina hande intérêt général non intérêt personnel intérêt personnel on ɗon ɓeɓe gardini noon ko ɗum ɗon saabi ha ɗeɗo caɗele goɗi ay hande te kadi c'est très visible a yiyat ɗum politicien mo ganduɗa hoorema hanki haydara ala fino subaka goto wona war ngabbe 4-4 ene dogma bon so tawi kadi ko rupture wonno mi weddo hen flèche goto so tawi kadi ko rupture wonno min mi yii ɗeɗo balɗe dammoji en ngabbe otto goto mo ganduɗa hoorema wona kalis makko o fuɗɗima dañde kalis kanko ne ma eyyi Dambo je crois que kanko ardina SOSIP voilà donc on kaali ɗo haala rupture wona garɗo walli min fo tan somin ɗon aɗani noon ɗon kadi ay ɗon Mohamed so haala ñawi yo nanɗe cello par ce que neɗɗo so ummima ne waɗa politique wonko jeeyi sababu ne waɗa politique jeeyi sababu aɗa waɗa ko beele wonko dañata hen hande o Halima aɗa andi mbi qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel saɗa ligguno politique yataw wonko mawɗo amanta mere mais quand même wonko gandanɗo hoorema ɗum ɗo ina hersini par ce que wonko waɗata fangan e yeeso yimɓe mais ɗum ene hulɓini te taw ko an ardini konngol ngol ɗon wona lawol funginto en tout cas kamɓe koye mabɓe ko mbiyami goto tan nde ɓe kalata nde kamɓe koye mabɓe eɓe janana wonko ganduɗa woni hen wawa wonde
amnotako peut être ko yidde fodde yimɓe ɓe ha yimɓe ngara e maɓɓe kono kamɓe eɓe gandi ɗum wawon on ganduɗa haqqille jaggani ɗum elage hay so noppi nani ɗum haqqille fotani ɗum jaggude alima ne wawi wonde je crois que ne wawi wonde parce que won certaine poste quand même andi ko ɗum addi koɓe mbiyata ko rupture de confiance hande mbaɗɗo hakkude men e nos autorités hande sa ƴeewi poste mbaɗo port autonome de Dakar mais hande ko exemple wonno koɓe kalno ko ɓe mbiya min tawi ka gollotoɗo ko mutagasi vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa e d'ailleurs même nde ɓe mbaɗata passation de service mo ganduɗa ko moɓe mbaɗi joni Waly Diouf Bodian haali vraiment golle mutagasi eto banggue karallagal bangal fayida eto itti port eto nawi ɗum ɗo donc poste hande mbaɗo no port hande eɗen mbawi yide leydi Sénégal so tawi tan wona DGI de woni ɓeɓe ganduɗa ko impôt et domaine port ene jeeya e nokku mo ganduɗa secteur ɓurɗo wawde fodde ngal beele leydi Sénégal mboɗo sigi ene yonno quand même ɓe mbaɗa ɗum appel ala kam arandi hande hay so tawi ɓe gaccani ɗon jomum hay so tawi ɓe gaccani ɗum jomum ɓe mbaɗa appel ala candidature gadde dossier ji mo ɓe mbaɗa sélection on saaha noon waɗata ko sélective mo ganduɗa peut être ma yi ɗo de waɗi transparent e koɓe kalno ko e ɓeni hen malheureusement ko ɗum woni ko yiyaka ko te kadi min kam ko mbimi ko tan jusqu'à preuve du contraire ɗum politicien nanɗo tan ela toɓɓere min wattindinde Djiby Dieng nana waɗami signal wonde hojomaji meɗen ko jaaɗi ɗum ɗo noon koye morlal jiira tan toɓɓere wattindinde nde to banggue société banggue gonka leydi ndi hande en jii combat ji ɗi certes won sukaɓe hewɓe ganduɗa ine jiito koye mumen e ɗiɗo lambaji ɗi combat ji batteɗi kono tan ina addani ɓesakuli ɗi caɗele Elhadj Abbas Sarr hande o so tawi combat ne jogori wadde goto foof to yahanno dottat yaadu muɗum ha laaɓa sababude caɗele ngakkere ndenka e ko nandi hen holno jiiruɗa ka an gonka eyyi ko en fait ko ɗum caɗele jibinani ɓesguli hay so tawi won dañoɓe hen gartam kañum kam jibinani ɓesgol ngu ko caɗele pourquoi jibinani ɓesgol ngu ko caɗele comme par exemple ɗito dumunnaji woni un dimanche mi yano juuriyade khalifa amen goto no ummino makka no arti ne wiye Ceerno Ɗayib ndo garmi e gallo woodi woɓɓe arɓe on ɗon dimanche hawrunoke combat goto gulɗo jawno waɗno ɗo bon mi yetti malheureusement combat o mais hoɓɓe ɓe ndeysan Allah ɓe kolli heñare par ce que ɓe paari ko parcelle ɓe sikki ko Modou Lo Sipirino ɓe kolliri heñare ngam ruttade pourquoi parce que ɓe mbi e wonde combat men combat koko fiyata ɓe mbi combat koko fiyata mbimi combat piyaw tan ɓe mbi bay combat o so fi joni eɓe gonda ko mawɗo ɓe gonda ko ɗum ɗo kamɓe kala sukaɓe ɓe jaltat hen pour ko ɗum welanɓe mabɓe pour wadde agressé yimɓe hebta jawɗele men gaño ɗumen dikku natti jarde hay buɗɗiɗi ɗum ɗon ko hunde musi ewɗo combat mo mbita payaɗo c'est sûr et certain parce que déjà a nani ampleur combat o no wayi wulde donc fitti ko so yimɓe kadi ndenta kadi caɗele goɗɗe kadi ma jippe dow men ɗi ganduɗa hoorema taw kadi ko welanmo fonno wontan ɗumen caɗele so tawi kamɓe eɓene jiito hen koye mabɓe nene waɗi caɗele momin hande o an to banggue ndenka to garanme ma hol peeje ɗe miijiɗa peut être ina foti daɗɗede ha yimɓe mbawa dadde hen saabu noon ko hankkadi koko wonti caɗele ɗe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi fo to kala to mbawɗa wonde so tawi combat waɗi won millier ɗi ganduɗa a suusa toon yettade sababu ne ngakkere nden kaka jafoɗama mi arte gartam ɗam hay sen waɗi gartam heewani min mbaɗa wawi yide gartam ɗam mataw waɗata hen bénéficié o ko tato woni kamɓe ɗiɗo mbiruji ɓe ganduɗa ko kamɓe dikkodirta e on baɗɗo ɗum initié woni le promoteur wona économie mo ganduɗa omo rega ha ɗum wona kam économie mo ganduɗa ana rufa e ko puisque sa ƴeewi alentour uji ɗi hande so tawi ko woni ko ara ko waɗata ko absorbé to banggue keewal yimɓe mboɗo sikkuno hay jeeyo ndiyam gonɗo sara ɗo no ko économie kono joni lambaji ɗi hay jeeyo ndiyam o kamɓe les agresseurs la ɓe gaccan ɗum récemment mi yeeɓi vidéo goto yeyoɓe stade ɓe yeyoɓe sandwich jen e ko way noon oye kamɓe nde waaji ɓe ngari gujji ko gertoɗe makko ñaami ɗam ala ko mbawɗa hen on ɗum ɗon mboɗo sikki wonti goɗɗum to banggue sécurité mboɗo sikki laamu ngu woni foti ƴettide hen sécurité par ce que
ne foti ƴettude hen vraiment des mesures ɗi ganduɗa ko baɗɗi ferme par ce que so tawi combat waɗi aɗa yiya ummotoɓe ha jammuguel ɓe ummo ha to ɓuuri woɗɗude jomumen mbaɗata koɓe mbiyata ko fuul mumen ɓe ndewata koye marché ji kala moɓe jiiɓe kebta sac mum greffage moɓe jiiɓe ƴet boutique moɓe jiiɓe naata ɓe ƴet gorko moɓe jii mbaɗon e yam mayde ɓandu ɓe ƴettu ko jogui noon donc ɗum ɗon mboɗo sikki moƴƴani leydi kadi so tawi a yaɗa habto jomumen gañma mboɗo sikki vraiment joni bon en puɗɗima wiide ni so tawi ɗum waɗi wonɓe légal walla wonɓe marché mbaɗa solidarisé hakkude mumen ƴetta des armes kañumen daro wadde défendre leur bien laamu ndu e mboɗo yiya aussi image mo ganduɗa min ne hawime par ce que mi yii ko way noon so ɗum waɗi so tawi ɓe dogui eɓe koota walla payi sat auto police heewi wonde ko caggal man mi famani ɗum fof e waade noon waɗani yimɓeɓe dadde voilà kadi to ɗum nokku ɗo ɗum waɗata ɗo eɓe taƴana tan nokku mabɓe banggue ɗo mbaɗata min de sinno ko sagam wonno ɓe nawate ko jam ñaaƴi ko toon ɓe mbattata waɗoyde sikiroji maɓɓe so tawi ko ɗo e wuuro ngo doyen sar haali to banggue mobilité a wawa yaade hajuji ma uddoto ɗon koye galleji ɗum so waɗi ƴew Pikine kala ko ɓatti on ɗum ɗo ɓatti alentour uji ɗiɗon gonta e jaam galleji koko uddete kadi to ɓe jeehi fof kadi donc ana moƴƴi ɓe mbaɗa ɗon poste de police e ko way noon ɓe mbaɗa renforcé sécurité o ɓen hoɗɓe ɗon ɓe aussi ene jogui foddeji mumen wawde yaade hajuji mumen e wadde sohlaji e humtoyde hajuji mumen e ko nandi hen saabu neɗɗo kam koye hajuji muɗum so fini koye hajuji mumen ɗum wona en tout cas lambo o mbiyeten ko hunde nde ganduɗa ko hunde fonnode wadde gartam no fewi no fewi no fewi économie sénégal e hoore mum ne fonno hen yitade hoore mum saabu ma yi toon jeeyo ndiyam o ma yi toon jeeyo guerte caafo ma yi toon jeeyo sandwich no Mohamed Ndim wini ma yi toon jeeyowo goɗɗum e goɗɗum tawa koko hato jinte tawi ɓen yaw toon nde tawno ko guila subaka ɓe jahata ɓe gona toon ɗum ɗon mboɗo sikki ne fonno toppitede waɗane nden kono hanniri ni a tawi ɓeɗo sukaɓe ngol ɗo beelol ngol wonande yimɓeɓe a suusa yaade hay nokku a suusa hirde hay nokku a suusa hay humtoyde haaju ma a suusa ɗum ko caɗele ɗum noon bandiraɓe en gardi hen ha ɗo e nde yewtere pamen paminen Elhadj Abbas Sall konngol ma mbaynigu e konngol am mbayni ko yettudam ɓeydade meɗen ko kuuɓe si ko ɓeydade yettudam e jarnudem e yettude ndim mo ndemɗen plateau kadi e jarnade bandiraɓe kala assalamu aleykum wa rahmatullah Mohamed Ndim konngol ma batini a jarama Alima a jarama doyen Abbas dokkodiren adi samedi goɗɗo garo so hawre welede Allah inchallah ko noon Mohamed Ndim mo wondude Elhadj Abbas Sall mi weltanima on machallah onon ne jiyanɗe moɗon mbaɗi fayida kono kadi en beltanima ɓe ɓe ganduɗa ngoni yeeɓiyankoɓe Pindi TV tengti e nde yewtere pamen pamminen ɓe ganduɗa ene batti hakkillaji men no fewi e nder yewtere ndeɗo yewtere en jii kadi message uji mabɓe kala e saaha eɗen jangga ɗin message uji ɗi ganduɗa eɓe nelda en eɗen batti hen kadi hakkillaji no fewi Allah jarama ɓe jarama en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage aadi men so tawi gueno ñaawi ko aset paaɗo ɗo e nden enen kala yen gone jaam